لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, niniraaɓe e baabiraaɓe e karamokooɓe tuuliiɓe ɗo no jentii lan e wonɓe lan e ndaarude e saatiiɓe ndaaroygol lan. Mi salminii on salminaango diina, salminaango lislaam, salminaango ngo hannduɗon e muuɗum, onon ɗee geece jalbirɗe ɗo, hara ko bi nuuril islaami wa nuuril iimaan. Mi torike Allah, o eltuɗo ɓerɗe meɗen ɗen, haa o fewtini en, o suɓani en ka diina, o addi en ɗo yo en jooɗo e jonde. Hara naa fii ka mbuuɗi senndete, naa fii soodugol parselji, naa fii otooje, naa fii rewɓe. Ko fii en anndintindir hakkundeeji meɗen diina ko tagiraɗen fii muuɗum kon. Yo Allah waɗu sabu nde jonde ɗo ko okki en, en fow meɗen aljanna. Wallahi joɗɗinaari en ɗo fii intérêt aduna, ko fii intérêt laakara. Yo Allah laɓɓinan en anniyeeji meɗen ɗin. Ɓaawo ɗum ɗon, yewtere ko ɓe inni yo mi yewtu ɗo kon, ko yewtere jeyaande e ɓurnde mawnude e yewtereeji. Ka jiyaaɗo on malete aduna, o maloyee kadi laakara. Yewtere ko yewteten ɗo kon, ɓaawo rewgol Allah, laɓɓinana mo dewal ngal few, hara sirkanaari mo hay e huunde, ko nde yewtere ɗo woni ko hikkii ɗon. Allah daali ka deftere makko, "Wa qada rabbuka," fi'lu maadin, o ñaawi no lanni, Joomi ma o ñaawi, wo ko satti, wo ko satti, "Alla ta'budu illa iyyahu." Wo o jeejii en, o torike en, wata e rew hay huunde dey si wonaa kanko tan Allah. Rewen Allah, kanko tun, hara en kafidaari mo hay e huunde. Ɗum ɗo o lanndi en. Wo si ɗum ɗon feƴƴi, "Wa bil walidayni," neene e baaba, "ihsana," wo wonaa yo rewɓe dey, kono ko yo moƴƴo e maɓɓe. Moƴƴagol e maɓɓe naatoraa toon si ko julɓe naa maa ɓe julɓe. Moƴƴagol e maɓɓe naatoraa toon si ko e sunnayankooɓe maa naa sunnayankooɓe. Moƴƴagol maɓɓe naatoraa toon si ko tijjaaniyankooɓe maa naa tijjayankooɓe. Ko ihsanan, ko yaa moƴƴo e maɓɓe. Peu importe no alhaali maɓɓe woniri, ko yaa moƴƴo e maɓɓe, ko ɗum Joomi ma ɗaɓɓirma. "Wa bil walidayni," neene e baaba, "ihsana." O terike en, en jeejii en, yen moƴƴo e maɓɓe. Moƴƴagol e maɓɓe ngol no tawa taw go'o, accu mi acci, waɗu mi waɗi. Haray foppu naatorii ton. Accu, mi nanii neene e baaba, mi acci. Waɗu, mi waɗi, lanni. No tawa e muuɗum ñammingol ɓe haa ɓe haara ko ɓe faalaa kon si feere no woodi. No tawa e muuɗum holtingol ɓe conci dimi. Hara si ɓe yaltii innaama ko baaben maa nii, maa ko neene maa nii, hara ko a fier e mawɓe maa ɓen. No tawa e muuɗum ñawndugol ɓe, si tawi hara ɓe nawnii. Ɗum kadi ko waajibi e hoore maa, ko moƴƴagol e maɓɓe. No tawa e muuɗum honnugol ɓe. No tawa e muuɗum fowtingol ɓe. Fowtingol ɓe jooni no tawa e muuɗum ɗaɓɓaa ɗo hay si ko motooru, mi fuɗɗora ɗon, ɗaɓɓaa goɗɗo ko naɓa ɓe artira ɓe. Si tawi ko ɗon feere maa nden hatti. Si tawi hinde feƴƴi ɗon, ɗaɓɓaa oto hun, hay si kun ɓuuɓaa, hara naɓay ɓe artira ka ɓe seenotoo wo. Si ko ɗon feere nden hatti. No tawa e muuɗum ñaametee hoy kere kere hoy koy ɓe lanndotoo koy nde ɓe lanndi o hara hikoy woodi. Ko ɗum woni ihsana, wo ko yaa moƴƴo e maɓɓe. Aaya on ɗo non o soggi haa ley ɗo o senndindiraari neene e baaba. Ko ɓe ɗiɗo non waɗi. "Alla ta'budu illa iyyahu. Wa bil walidayni," neene e baaba, "ihsana," o torike en, o jeejii en moƴƴo e maɓɓe. O inni, "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma." Goɗɗo e maɓɓe, si ɓe yehi haa ɓe nawyi, si Allah jarriborii goɗɗo haa mawɓe makko nawyi e juuɗe makko, haray o heɓii jarrabuye moolanaaɗo. Sabu na goɗɗo so nawyi, haray himo metti fii. Ko Allah no yeeti en nun, naa kamɓe metti fii, ko nawyuɗo o haray no metti fii. "Indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma." Maa ɓe ɗiɗo non, "fala taqul lahuma uffin." Wata wowlan ɓe ɓe ɗiɗo non. Han jooni o senndaari. Ta wii ɓe den, "Hum, a ronkii." Kamɓe ɓe ronkaano fewndo wonnoɗaa boobo. Tanki a ɗaanaaki ɓe huylotaako. Tanki a ñaamaari ɓe nafotaako. Fodde a ɓornaaki ɓe holtata. Ko lanndiɗaa wo ko ɗum. Kala ko ɓe addi a ñaamaari ɓe adda e goɗɗum goo kadi. Si ɓe addi goɗɗum a yaraari ɓe adda goɗɗum goo ko tuma ñaamuɗaa wo si fonndo maɓɓe on waalo. Yo Allah yaafano en ɓe jibinɓe en. Uffin. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Wata gufu ɓe. Fewndo non enen sukaaɓe wonɓe Europe ga ɓen en gufay mawɓe ɓen moƴƴa non. Moƴƴa non. Kono no gufirtan ɓe ko fii 50 euro ma fii 100 euro. Naɓa ɗo 50 euro ma 100 euro fii lewru dépense on. Ɓe noddoya tumin, "A waray dey si no woodi kay ɗiɗa, mi jonni ɓeeɗa, mi jonni ɓeeɗa." No woodi fewtayɓe mawɓe mum inna, "Min kadi koy na hoccugol mi woni ga." Subhanallah. Ɓe wowla konngol ngol, ngol yalta few, hara hay ɓe dakkaaki. Subhanallah, a hoccay woni. Ko du'aawuji maɓɓe, e kamɓe kadi woni sabu haa woodaɗa leydi ka wonɗa ɗo. Seede noon ko kamɓe anndoyi wo an kadi ko honto ɓiɓɓe ma ɓen jogoyto ma. Ko ɗon anndoyta jaka ɓe ko ngorɗunooɓe. Yo Allah yaafo faatiiɓe ɓen. Wala wota gufuɓe doy, wala tanharhuma, wa qul lahuma qawlan karima. Wolanɓe konngol wonnungol e teddungal. Kala ko annduɗa mettay ɓe kon, tigi tigi on wata wowlanɓe. Nde ɗa wowla noon an tigi haray hiɗa anndi sa yaltini ngoy konngol ɗo si mettoyay ɓe, si mettoytaɓe. Par ce que koko faandiɗa kon. Si a anndi tun mettay ɓe, hay suka inni ɓe, "Assalamu aleykum," on leer ɗon, fe on non wata wowlu. Qawlan karima, konngol wonnungol e teddungal, newingal. Wo wahfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Ko ya lesinɗinan ɓe kadi. Na yon daro hara hiɗo yewtude. Na yo ɓe fuɗɗo maakude tun wowla, haray a ƴagganiɓe. Si tawi hiɓe dari ko ya jooɗo. Si tawi hiɓe yewtude ko ya deƴƴu. Haa ɓe gayna, on say noon jaaboɗa yeru ko landaɗa kon. Karamokojo gooto o wi'i, wo ko ɓuri fanɗude e ƴaggalngol nene e baaba, ko si konnguɗi moɗon ɗin boɓɓondiri e nder yewtere. Ɗi boɓɓondira, on faami kon faandi kon. Ɓe fuɗɗo wowlugol tun, fuɗɗoɗa wowlude, hara gooto e moɗon nanaari ko oya wowli. Wo hara ya ƴagganiɓe. Wo ɗum ɗon no mawni ka Allah ɓuri ko Allah wi ko wa uffin lahuma. Konngol ɓurngol fanɗude ngol. Hara ya ƴagganiɓe. Jooni noon calculen fe on ɗo ko fewndi alhaaliji ɗin, ko tawata hara ko inneteɓe tigi hino janngi, no dartondira e mawɗo mum, darondira e net haa hewta nokku go. Haray en innata on tigi o janngaali, kono haray o faamaali. Si goɗɗo janngi haa o ronki faamondirde e yumma makko e baaba makko, ngal gandal ngal nafaari. Si goɗɗo laamike haa o ronki faamondirgo e yumma makko e ben makko, ngun laamu ngu nafaari. Si goɗɗo heɓi jawdi haa o ronki faamondirde e yumma makko e ben makko, haray ɗum nafaari. Si goɗɗo heɓi jaahu teddungal haa tawi o faamondiraare e mawɓe makko ɓe, nafa ɗum non alaa. Yo Allah dandu en sifa ɗum ɗon. Jooni noon, hakke ko Allah mawnini fii ɓee ɗoo ɗiɗo, o tindin ma ko honno du'orantaɓe. Wa qul, wi'u, fi'lu amr. Rabbi joomi an, an jeyɗo lan on ɗum ko Allah. Irhamhuma, yurmene lan o mawɗo ɗo e o yummiraawo ɗo. Yandi mi torike ma yurmene lan ɓe. Ka yurmende naati o haray lette wo'itike ɗon. Kala mo Allah on yurma o lettoytamo. Jooni noon ko toriɗa, Allah yurme lan ɓee ɗoo ɓiɗo, tippini yurmende ma nden e ɓee ɗiɗo, kama rabbayani, wano ɓe ne'irno lan. Sahiran fewndo mi wonno boobo. No gasa ka nder juulirde ɗo, se yaarari telen to fuu, enen ɓe mo ko baaɓe tooliɓe ɗo no fanɗi jibinaaɗo Europe. No waawi inde alaa yeru ɗe geece ɗo sina ɓe booboɓe ɗo. Mo be meɗen yo kalkili alhaali muɗum ka jibinaa ɗon e alhaali yumma mum fewndo o jibini. Miijiti ɗum ɗon seeɗa. Fewndo ɗo ka sonnaajo heɓi une semaine o waɗa e test de grossesse. Ko sowiɗo kana o sowiɗo, ɓe fuɗɗike anndude. Omo jogii jonte ɗiɗi, jonte tati, lebbi jeego. Ko non, non, non. Hara ɓe siiwi boobo on haa ñande ɓe jonna date, o jibina e plus ou moins o date ɗo. Subhanallah. Hiɓe anndi ka nder reedu toon si boobo on no tippi e so tippaaki. Si mo junniti e so junnitaaki. Ko ɗiɗo woni toon kaa ko tato. Ko gorko kaa ko debbo. Ɗin ɗon fof ɓe yehi. Nokkeeli goo menen kam en jibinira, neneejo sowoto haa ñande o jibini, anndaaka boobo no junniti ma junnitaaki. Ko innete neneejo watta ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗon alaa toon. Neneejo sowoto haa jibina hara ko e suudu huɗo. Ka leɗɗe huɓɓete curki, on fiime ko annduɗen ɗon, o wona ɗon boobo on jibine ɗon, hara hay huunde waɗaari mo. Ko ɗen geece tooliiɗo hannde, tawata hannde hiɗen yewta fii diina e nder leyɗe Porto. Yo Allah yaafo ɓe sonjinooɓe ɗum ɗo. Yalta ɗon wona goɗɗum. Karamokooɓe yalti ɗon, marɓe yalti ɗon, mawɓe yalti ɗon, gandiɗuɓe yalti ɗon, lamɓe yalti ɗon. Ila ɓen ɗon feƴƴuno e on alhaali nden tampere ɗon, en heɓaari neeniraaɓe taw jibinanɓe en sifa ɓen ɗon. Yo Allah okkore. No gasa non hara ko honɗum woni sabu on? Ene hara ko ka ɗoftaare, kaa ka yankinaare, kaa ka kulol Allah. Allahu a'lam, yo Allah artiran en sifa ɓen. Ɓe ƴettaano comprimé, ɓe waɗaano, yahaano waɗugol échographie, ko hay e huunde. O jibinee ka suudu ɗon, hara médecin ɓe ɓen ko yummiraaɓe ɓen ka hoɗo ɗon, ko ɓen ɗon taƴata wuddu, inno itta fodde, dankoo ɗon boobo, ndaara ceɓe e ɗaɗi jonna neeneejo on, ƴiiƴan taƴa, hara hay huunde waɗaari mo. Wakkiliiɓe ɓen haa marɓe feere ɓen, ɓe heɓana mo gertokun, ɓe inna ko daɗirkun. Si kun ɗon heɓike ɗon, lutti kadi tuma ñande, balɗe jeeɗiɗi on dammol kol hirsa, ɓe ƴetta ɓe waɗana neeneejo on, hay na teewu laaɓungu ngun, wallahi ɓe waɗata. Ɓe inna jonne mo honno? Aynaare nden. Ka coowo on woni ton, ɓe inna ɓe yaw warba ɗum ɗon kadi o ñaama. Ko ɗi alhaaliiji ɗo mawɓe meɗen ɓen jibini en e muɗum. Kono ɓe haaɗaari ɗon tun. Ɓe ƴetta kadi yeru pet bajjun kun kadi, kun ɓe wattuno takko maɓɓe ko wiyetee kon honno jikke. Kun ɗon kadi ɓe ƴetta kun, ɓe finansa fii ma an. Fii ya wono e goɗɗum janngo. On yi'ay mawɗo Fuuta no ne'i ko wiyetee kon sansineeri, haa ndi hatti few. Paykun mun no yahi jannde, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 7. Hara paykun kun heɓoyaari hay huunde sina o tippini, kara makko inna o tippini. Ka du'ondira ɓe ƴetta kun keye hun ɗon, kun jikke hun ɗon, ko ɓe bakunoo takko maɓɓe ɗon, ɓe jonnata kun ɗon si wona e hoore jikke moolanaade. Ɓe ƴetta ɓe naɓa inno ko cardi ndin ni. Karamokoojo on du'o, welto, ɓe inna men torike Allah, yo Allah waɗu barke e ko o janngi kon. Wallahi summa wallahi jaabi kadi. Allah waɗi e barke e kon ko ɓe janngi ɗon. Yeru ko ɓe heɓi kon, Allah barkini. A yiyay on tigi no jogii gongel ni, kono hingel waɗa barki. Huunde ko nde ɗuuɗi wo, si nde alaa barki nafata. Huunde ko nde fanɗi wo, si Allah waɗi barki e mayre, wallahi nde nafay. Ko ɓen woodunoo Fuuta Jaloo. Yo Allah artiran en ɓen kadi. Ya Rabbal Alamin, waɗa en sifa ɓen kadi. Hannde ɗo karamokoojo ɗo, o ɓoylindiray ɗo daande. Kanko e mawɗo paykun ɗo fii 20 euros lewru yo paykun janngu diina. Ɓe ɓoylindira, darondira. Wara si karamokoojo on haynike baabaajo on ka nder juulirde, ma baabaajo on haynike karamokoojo on, gooto e maɓɓe hiwrotaako oya. Oya no aami ƴantugol, oya no huli wata ƴante. 20 euros e sansineeri nagge non ka meɗen. Ndaren différence on. Hannde ɗo kala ka yaarɗa e suudu, mo mara Qur'aana on fani aɗa mari tati haa nayi ma joyi. Mawɓe ɓen hari ɓe joginoo kaamiluure wootere, a taway no gasa e nder misiide fof hara ko wootere, ma diiwal fof hara ko wootere, nden waawi yonugol ton fof, sabu ikhlas maɓɓe on, laɓɓingol ngol e kulol maɓɓe Allah ngol battini. Battini few. Enen hannde ɗo hay ka nder otooji haray Qur'aanaaji ɗen no woodi. Fewndo ɗo kadi hiɗen mari dolle, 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 dolle hunjiiɓe Qur'aan. Kamɓe hari ko seeɗa ɓe woodunoo, kono ɗum hino battinnoo moƴƴa. Hara ko honto woni ella on? Ɗon no haala darteede, yo Allah yaafu mawɓe meɗen ɓen. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓe ko mi yewtata ɗo kon, ko ɓural neene e baaba, wonta toɓɓere aranere nden. Ɗimmere nden ko samaratu birrul walidayni. Dinɗe, natiija, résultat, mo ɗiggani neene mum e ben mum, ko honɗum woni ko heɓata? Toɓɓere tataɓere nden ko birrul walidayni ba'da wafatihima. Ko honno non goɗɗo ɗiggiranta neene mum e ben mum ɓaawo ɓe faataade? Tataɓere nden, en yewtii fii neene e baaba, yo ɓiɓɓe ɓen ɗofto. Ene kadi toɓɓere woote en yewtoyay mawɓe ɓen kadi ko honɗum haani waɗangol ɓe fayɓe. Fii honɗum naa yen ɓiƴir senngo wooto tun. Si naa ɗum haray moƴƴaare, ko yen ɓiƴirɗaa kadi. No woodi non haqqeeji ɗi neene e baaba duwaa jonnitude ɓiɗɗo. Enen Europe ɗo non haray hiɗi ɓeydi. Inchallah ko ɗin woni ko sakkitoroyten. No tawaaka haqqeeji ko hulɓinii moƴƴa e hadis daɓɓo mi raɓɓinɗina. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Jibril arino inni ɓe yo ɓe innu amin. Ɓe maaki amin. Yo luttoy ka nder yiite jahannama. Nelaɗo maaki amin. Ala hay goto tefanoyɗe yawmal qiyam ɓuri nelaɗo. Ɓe maaki yo luttoy. Jibril wi amin. Nelaɗo sa sallam maaki amin. Man adraka walidayhi. Kala mo Allah on wurnidi e mawɓe muɗum ɓen ɗiɗo, ma goto e maɓɓe, falam yughfar lahu. Yehi ha ɓe maayi hara a yaafaka. A yanganaki ɓe fi yo Allah yafanma. A yanganaki ɓe fi yo ɓe du'anoma. A jokki weli foti, ma yeddugol ɓe, salanoɓe, ha mayde ƴettitama, ma mayde ƴetta ɓe nder muɗum. Ɓe ni oɗo, tigi tigi o men mara feere muɗum. Tato ɓen ka hadis mo annduɗen on, ka ɓe ƴewayno ka mimbar ɗon, o ka suumaye, e o kadi ka nene e baba ɗo. Joni noon mo be meɗen laawaki han joni goy, hay so tawi ɓe fof ɓe yehi. Haray no woodi ka no ɗiggirantaɓe kadi ɓaawo ɓe fatade, en aray e toɓɓere nden. Ɗum ɗo no hulɓini noon kala wuriduɗo e mawɓe mum haa ɓe fof ɓe yehi, a yanganaki ɓe du'anima. Ko honto andirta a yanganike mawɓe ma ɓen? Yahu yehi haa nyande goo ɓe makanama, nyande be jaɓu amin. Si tawi ɓe fillitike ngol konngol ɗo laabeji boyi, andu ɓernde nden hentike. Sina ɗum a adday tun ɓe du'o ɗon ɓe fanka ɗon. Kono yahay haa hande kadi adduɗa a adda, ɓe inna miɗo weltanima nyande be jaɓu amin. Andu haray ɓernde nden waalike. Musidɓe julɓe tedduɓe, en haani yanganade ɓe mawɓe. Tentini noon enen arɓe Europe ɓen yi alhaali ɗo ko honno sonnajo sojjorta ɗo. Mi yite ka meɗen, sonnajo gerdano e ngata balɗe tati. Ɗo si ari tun, si tawi tun ɓe inni vraiment waɗi ni gokku ni tun, hiɓe ferdere no yaltana bobo. Directement. Enen noon ɗo sina hara ko mawɓe meɗen men ɗo. Sikka no woodi mande tiiɗo Fuuta ko opération waɗa. Ko sonnajo on ko ɗon o woni e lettade. Si tawi koyɗe ɗen no ardi ley, na hoore nden ay, ko ɗon o lettoto ɗon ha tuma nde Allah subhanahu wa ta'ala sorti mo e muɗum o. Ɗo noon hiɓe renti bobo, min, vraiment erreur hum waɗi directement. 18 minutes, haray ɓe gayni seku ɓe rendu bobo on hetti kene. 18 minutes. Bobo on hettike. Ɗa noon mo wawi wonde balɗe tati. Min ha, bobo on himo tippi, ko tippiɗo, ko arɗo koyɗe. Hakke ko tawata sonja hino woduno, bobo so ardi koyɗe ɗen. Ɓe ina kala arɗo koyɗe ɗen o wona hon ɗum. Lanɗo, ɓelle to noon hani laamade. Sabu na on lorri nene mum kadi. Ɓe na oɗo, pelle to o laamoto. Ko hakke ko sonja on waɗi ko. Ɗon sa noon andotano ko honno woni e ardude. Ɗo noon hara hiɓe renti. Jon noon ko ɓey woni ko jibini en. Arha ɗo noon Europe ɗo, hara a ngerma ɓe mbi 50 euro, 100 euro. Ma hebbina compte ma ɗo, hara ɓen no woodi ko haton jini. Acce hara en waɗa naari fure, waɗanen wurɗo, hara en waɗa naari mayɗo. Cérémonie ji hino waɗe ɗo, si mawɗo goɗɗo faatike ɗo, noddindire nayi tel, otoje tel, yewno, hara mawɗo o fewndo o mayata mo seytinan ma. An tigi hiɗa andi ka wonki ma o weltaki. Nafata ko perdingol jawdi ko alda wo e résultat. Wallahi yangano yummirawo on e mawɗo on ka ɓe wuuri ɗon. Ta yangano yo fure. Jon noon ɓe inni o kala wuuriduɗo e mawɓe muɗum ɓen ɗiɗo, ma goto e maɓɓe, ha ɓe maayi. A wawa wari yanganade ɓe. Si tawi a ala, a ala, kono sa ala jawdi ni, kono doole ɗen no ɗon. Yaw yan kurkanoɗa ɓe. Kurkanoyo ɓe. En ɗo fof kala landaɗo si waɗugol jihadi fi sabilillahi no moƴƴi, goto yeddata ɗum. Goɗɗo arari wayni Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, miɗo faala waɗoyde jihadi, Nelaɗo makki, ene mawɓe ma ɓen hino wuuri. Ino woy ko ɓeyɗa tolli to ɓeyni yilto yaha waɗa ɗon jihadi. Andi te noon jihadi, ko wiyete jihadi fewno on say. Si on tigi maayi no maayiri noon, ko noon o wona surrede. Ɗum noon ittoyama wo honto? Honto ittoyte? Ka aljanna. Yo noon ɓe inni a yiltade kurkano o mawɗo ɗon e on yummirawo ɗon ɓuri baraji e di a yahude to jihadi ware natoya ka aljanna. Subhanallah. Si ɗum ɗon feƴƴi, mi wanna on ɗo qissa daɓɓo. Annabi Musa alayhi salam ko hewnoɗo landagol moƴƴo. Nyande goo mo feƴƴida e Bani Israila e ɓerɗe. O ari o tawi mawɗo hino lette ka nder qaburu ɗon, kono lette musuɗe. O suni moƴƴa, kono ɓay mo wondi e Bani Israila on, o fanki tun o feƴƴi. Kono ɓernde nde wulli moƴƴa. Ɓay o hewti towi wono e bimbi subaka o dawi. Annabi Musa no hewno landagol. O ari landagol Allah, ene ko honɗum o mawɗo bonni, tawata himo heɓude sifa ɗe lette ɗo. Ɓay o hewti bimbi, o tawi mawɗo on no neminede, nema ɓurɗo mawnde e nemaji aljanna. O ngalɗi. O inni Allah, mi faamaari fiyake ma on an e o mawɗo ka gaburu ɗo. Hanki mi rewi ɗo kiikiiɗe hiɗa lettama ko ɓuri sattude e lette. Hande mi ari ɗo hiɗa neminama ko ɓuri moƴƴude e nemaji. Ko ɗum woni alhaali o. O inni o mawɗo hari wonano mawɗo moƴƴo. Kono himo acci ɓiɗɗo moƴƴo ɓaawo makko. Ñande be o ɓiɗɗo makko no wullude e an, Allah yaafo baaba. Ɓiɗɗo makko on wulli e an haa mi hersi ɓiɗɗo makko on, mi yaaforimo sabu ɓiɗɗo makko on. Ko woni alhaali o mawɗo ɗo. Ko ɓen mawɓe non ɗumanni to ka na'i to ka sansineji. Na ɓe mawɓe saliɓe 20 euro to fi ko pay kun janga. Si goɗɗo ƴetti ɗo 50 euro, 100 euro, jonni ɗo amiru meɗen on ɗo yo ɓe tindin mo hadis goto pet, ha o wawa mo, o faama mo. Haray na hendiɗo 100 euro on gañi, ko faamuɗo hadis on gañi. Ɓe yalta e ɗo, ɓe yaha ɓe yoɓa péage ɗo, ɓe hewtitoya ɓe waɗa carburant ɗi lanni. Pay kun kun o hadis ɗo nafay mo hayyan wa mayyitan, fodde himo wuuri ma himo maayi. Sen faamino ɗum ɗon, kala ko dépense uɗa fi yo ɓiɗɗo ma janngo a wakkilotono. Andite hadis on ka Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Wo iza mata al insanu, si neɗɗanke o maayi, haray honɗum? In qata amaluhu, golle makko foppo dari. Illa min salasin, si wona piiji tati. Ene, goto e men faalaka taweede ɗin. Tawi e to ɗa taweede ɗin. No tawa e mum aw waladin salihin yad'u lahu, ma ɓiɗɗo moƴƴo mo acci ɓaawo makko no toranomo. Sifa o mawɗo ko heɓi ɗo, o mawɗo ne ɓayno letteede ɗo. Par ce que ko golli ko fof hina ko moƴƴi. Kono o woni sabu goɗɗo waɗi ko moƴƴi. Sabu ɗum noon ittimo ɗo. O gasa noon goɗɗo ina min Allah okkira Allah zurriya. Kono hiɗa mari kawtal, marɓe ɓiɓɓe. Ɗa andi ko aliyatimajo woni. Hiɗa andi ka miskini ɓe woni tampuɓe. Hoɗo ma ngon no heewi tew tampuɓe. Hadi yetta ɗon goɗɗo dankoɗa. Innaka ko be ɓiɗɗo on tun iwa ka keeci ma. Sa dankike goɗɗo, kala ko oɗo yan kadi a heɓoray ɗon. An kadi a heɓoroyay ɗon hande kadi. Ko ɗum ɗon hande wattande hakkil. O mawɗo ɗo kun ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wonno ko yaaforimo. Yo Allah yaafo mawɓe men fatiɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi haqqe ɓe mawɓe ɗiɗo. Goto arno tawi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no torodi e sahabaɓe. O inni Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yeetola yimɓe wonɓe ɓen few hoore o aduna. Ko mo mi ɓuri handude jonnitude haqqe muɗum. Nelaɗo hayɓe miijinaaki ko ijji sakko ha juuta. Nelaɗo no ɗon ɓe wono inde ko min Muhammad. Ɓe innaari ɗum ɗon. Ɓe inni wo ummo ko yumma ma, o yummirawo jibinɗo ma ɗo. Fi kala o labaka, o kaani, o fina, o wata ɓornade ko o. Nelaɗo ko ɗum maaki, ummo, yumma ma. O wiya inni mi nani Nelaɗo. Yeeto lan si nene am feƴƴi kadi ko hombo. Ɓe inni mi maaki, mi innu ma ko nene ma. Ha timmi laabiji tati. Hadis mo annduɗen. Sa taskike mo a wattanay hakkille yumma ma. Ha timmi laabiji tati ɓe inni ko yumma ma, yumma ma, yumma ma. Kana yaɓun non ɓe maako e honɗum. Ɓe inni wo summa abuka. Hoti non baaba en ma. Ko ɓe ɗo ɓurɗa handude e ɗoftagol e jonnitugol haqqe muɗum. Karamuko ɓen fappu hiɓe fotti e hadis goto ka Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yajzi waladun walida." Ɓiɗɗo wawa yoɓugol baaba mum, sina nokku ngotum, illa an yajidahu mamlukan fa yu'tiqa. Sina haraji woni aro taw baaba makko ko jiyaɗo goɗɗo, o sotta baaba makko, o rinɗina ɓen makko. Ɗum le kadi kaka bange baaba yara, na ka bange nene. Nene jon a yoɓirimo wo hunde wotere. Sa wullinari mo, accu mi acci, waɗu mi waɗi. Si tawi ko ɗiɗo ɗiɗi, hara yoɓitiɓe. Sina ɗiɗo ɗiɗo, a wawa wadde goɗɗum ha wawa ɓe yoɓitide. Ɗon andi Isa lolluɗo, innunoɗo, ƴeddunoɗo décision, wonde ma kanko o yoɓitay yumma makko. Fewndo hajju, na sifa fewndo ɗo ni, hay fewndo ɗo hajju no satti. Kono fewndo on say kadi ko goɗɗum go. Par ce que si waɗɗete no haray ko pucci ma geloɗi. Kala ko annduɗon kon fof e hajju, o waɗi biro makko ka ɓaawo makko ɓe seppaari. Ɗum ko fewndo kay Nelaaɗo, woɓɓe ni ko fewndo sahaabaaɓe. Yawo e haa hajju o lanni few, o lanndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ni mi dankori yumma an haa hajju. Ene mi waawi jonnitude ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Ɓurnaaɗo tagee fo ngon ɓe maaki, ottande wootere ko yumma ma otti fewndo wonɗa ka nder reedu a yoɓitaari ɓe. En ɗo fof kala wonduɗo e sonnaajo muɗum, si sonnaajo yehi haa heɓi lebbi jeeɗiɗi, lebbi jeetati, lebbi jeenayi, sa yii no o yiltondirta, no boobo dampirta mo e nder reedu, himo ronki, ko o yafa laawo ko ɗum ñaamete ton, himo fiidi tun, wo ottande wootere ɗon a waawaari yoɓitude. Wonaa noon fere sonnaajo mo ngata fiɗi. Ko ɗum sa yii payku no yawo neene mum e ben mum. Si tawi ɗa suusi mo soofinde, ko ya soofin mo haa o sikka tigi tigi on o maaya e juuɗe mum. Si tawi a waawata ɗum noon, ko ya winna, "Auzu billahi minash shaitani rajim," huccita yaha, wata lette ɗen tawore ɗon. Fii honɗum? Wonɗo e tikkinde yumma mum e ben mum, ko wonɗo e tikkinde Allah. Wonɗo e weltinde yumma mum e ben mum, ko wonɗo e weltinde Allah. Ɓurnaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Rida rabbi fi ridal walidain." Weltingol Allah no e weltingol nene e baaba. Wa sukhti rabbi fi sakhtil walidayni. Tikkingol Allah kan no e tikkingol ɓe ɗo ɗiɗo. Si ɓe tikki tun, andu Allah tikki hande kadi. Yo Allah waɗu hara en weltinay ɓe, en tikkintaɓe, ya rabbal alamin. Si ɗum ɗon feƴƴi hakkunde ɓiɗɗo, ɗo mi addi qissa on ɗo ka bange nene. Ɓanna on ɗo qissa ka bange baaba. Ta sikku de joni ko babajo on hande kadi ko nene tun. La. Goɗɗo suka heɓuno jawdi buy non. Mi raɓɓinina qissaji ɗi, leero on mbaɗike. Mbuuɗi buy, ɓen makko, ko winten ko ɓen makko metti ɗi few, ñaami few. Landaki mo. O heɓi goɗɗi kadi ɓe ñaami few. Hikkiɗo non o landi ɓe, o ɓeyni ɓe teyi pas. Ɓe watti hoore ɗon kadi. Ko on ɗum suka on waɗi, o yahi o wullitoyi ka Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Nelaɗo, miɗo mari jawdi buy. Ben an non ƴetti ɗum ɗo ñaami, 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 ñaami." Ɓurnaɗo on ɓe maaki ko baabe ma, o inni, "Hi." Ɓurnaɗo maaki, "Anta wa maluka milkun li abik." An e jawdi ma ni fof ko bam ma jeyi. Joni noon si tawi ɗum ɗo tabiti, goɗɗo ngero may ɗo mawɗo mum fi 50 euro. 50 euro. Haray hino yurmi. Ko ya jonnuɓe ɓe ñaama, ɓe foso fasanno haa ɓe welto. Ɓe inna yo Allah waɗu barki e ma. Konngol, konngol laɓɓata. Si goɗɗo heɓi barki, haray fof o heɓi. Sa heɓi kuddi kadi, haray fappo kadi a heɓi kadi. Ko ya jonnuɓe haa ɓe welto. Haa ɓe welto. Hara joni soono be soono, complet wi molnangi, base wi no woodi. Baba ƴette ngiɗo, ko o ɓorno ɗon ka idi donkin. Tan ɓornoto oɗo. Jumaare nden, oɗon yaarimo laabi ɗi. No ƴette kun ɗo hande kadi. Hara kesi no woodi. Ɓernde nde welto, ɓe du'o. Ɓe du'ano ma ɓaawo ma. No tawa e du'a, ɓe du'a mum ruttatake, mawɗo si du'anike ɓiɗɗo muɗum. On du'ana ko rutteteno. Joni noon an wo jawdi ma ni fof ko hombo jeyi ɗum? Ko baba en ma jeyi. Joni noon hiɗa faala yo Allah welto. Ko honno andirta Allah weltanike ma? Ko so tawi o yummirawo ɗo, o mawɗo ɗo weltanike ma. Ko honno andinta Allah no tikkan ma? Ko so tawi ɓeɗo ɗiɗo ɓe tikkanima. Duumo, neɗɗo wata ɓantu juuɗe muɗum toro. Ma sujja ka leydi toro. Ma waɗa qiyamul layli jemma toro. Ma waɗa shafa e witir toro. O ronka wi'ugol to, "Rabbi ighfirli." Allah mi torike ma yaafoyam. "Wali walidayya," e mawɓe am ɓen ɗiɗo. "Rabbi irhamhuma." Allah mi torike ma yurme ɓe ɗiɗo, "kama rabbayani saghira." Wano ɓe ni irno alam fewndo mi wonno boobo. Ko yaawuɗa wo, si ko oɗo tun heɓuɗa, haray yoni. Kono wata ɓanto a wiyaari oɗo. A watta ɗon kadi, "Allahumma arzuqni husnal khatima." Allah mi torike ma, okkam battane moƴƴo. Yo Allah okku en fuu meɗen ko wiyete kon battane moƴƴo. Si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, si onno Imamul Hasanul Basri ɓe maaki, ñande goo ɓe faalano yahugol juuloygol geeƴe. No ɓe hirti haa ɓe gayni, kamɓe e yumma maɓɓe. Tawi hiɓe faala, hadis on ardi, "Wo ta'ashsha al-isha ma ummik, taqirru bihi aynuha, fa huwa ahabbu ilayya min hajjatin tahujjuha tatawwu'an." Goɗɗo hara o hajjoyi, no Imamul Hasan al-Basri ɓe maakiri non. Hiɗa faala juuloygol geeƴe. Ɗon an non mo juuli geeƴe e julde jama ka juulirde, hiɗa mari baraji naafuɗo feccere jemma. Hara yumma ma wono faala yon hirtodu. Si on hirtodi, a wawata heɓoygol geeƴe ɗen. Wo kamɓe ko ɗum ɗon ɓurani ɓe, wo ɗum kadi no ɓuri baraji, ɓuri hajjoyɗo hajju hara ko hajju tatawwu. Ko wiyete hajju tatawwu, hara hajjoyi hajju farilla on, yahita, yahita, yahita. Himo mari baraji moƴƴa. Wo kono fondo yumma ma ngon, ko waali ɗa kon, ko hirtodu ɗon kon, ko ɗin baraji ɗon ɓuri e di o hajju tatawwu ɗon. Imamul Hasanul Basri, ko ɗum ɗo woni ko ɓe maaki. Ko ɓe kadi maakuno, kamɓe ɓe yiɗa wonde haray hawtidugol e biro maɓɓe. Na non fii ɓe yiɗa, kono haray ɓe huli, wata ɓe hawtu, kucunteewu hino ton hiɓe faala ko yumma maɓɓe no faala kun, ɓe ƴetta kun hara ɓe andaari. Wo ɗum ɗon ka wullinta ɓernde yumma maɓɓe nden non ɓe yiɗa ɗum ɗon, woɗo ko ɗum ɗon hatta tigi tigi on ɓe hawtida. Si ɗum ɗon feƴƴi, Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhu, oɗo o wi, "Wo inni la a'lamu," ko kanko woli, wo kanko dey o anda, wo amalan gollal, "aqrabu ila Allah," ɓurgal ɓattade ka Allah, ma ɓattinayngal ka Allah, min birril walida, e ɓuri ɗiggangol nene e baaba. Wo kanko o annda ngal ɗon few. Ko yaltini yewtere nden ko Imamul Bukhari. O annda gollal ɓuray ngal ma ɓattinde ka Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri ɗeftagol yumma ma e baaba en ma. Joni noon on anndi ko humbo woni Abdullahi ibnu Abbas, ko oɗo woni hibrul umma. O wiyeteɗo Abdullahi ibnu Abbas, toujours kanko tun o wi'i kadi, woosi goɗɗo ƴetti doloke mum. Fewndo kamɓe ɗon anndi ka désert njaare no woodi. Ƴetta doloke on ni honkamo. Da ɓortimo ha gayni, honka ni fi ittugol nduggu ngun. Wo sa honki ɗum ɗon nduggu ko woni e doloke, o yehi e mawɓe ma ɓen, wo a kontama ko a ƴagganɗo yumma ma e ɓen ma. Ɗon ko nduggu hun tun yeyna ɗum faaniɗa. Si tawi noon goɗɗo o yennay ɓe, o taƴoto ɓe. No woodi neɗɗo suusuɗo Allah, annduɗo pellet maayey, habbiɗo qaburu. Yiite no woodi, aljanna no woodi, o taƴo yumma makko, ma baaben makko nyallal timmungal. Yontere timmunde, lewru timmundu, himo anndi pellet o maayey. Himo anndi le pellet, Allah no waawi warde ɓe kamɓe ɗiɗo ado kanko, ma kanko o yaha hara hiɓe taƴondiri. Oɗo ko honɗum innoyta Allah yawmal qiyama? Marɗo aljanna mari yiite on, himo seytinan ma, a yehi a tawoyimo. Fi honɗum mawɓe ma ɓe no seytinan ma? Allah no okkori e mawɓe ɓe yamirtama ya yeddu Allah. Hiɗon lundo, hiɗon faalondira non e alhaali hoy koy wonana, wonana, hewta koy ka yeddirɗa ɓe. Puisque hadisu aya on ko wiito ko ihsana, ko ya moƴƴo e maɓɓe. Ko ya moƴƴo e maɓɓe. Moƴƴagol e mawɗo mum e hikma, no ɓuri ko Annabi Ibrahima wanno ko. Mawmen ɓen hewtanay en ka ben Annabi Ibrahima hewtaynomo ɗon. Ƴettu ndu sanamuru ɗo naɓa yeeyoya. La, enen en hewta to. Ko faamuji ɗi no gasa ko sertata. Kono oɗo ɓenni yo yeeyo, o naɓi o yeeyoy. Ko hombo sodata, ko ko tawata sa soodi nafatama. Sa soodari kay lorratama. Kono o ɗoftino konngol mawɗo on ka o ɗoftanoki. Wallahi o ɗoftino. Ndaare ka no noddirno baaba e makko non, ben makko ko kefeero. No noddiri mo non, jentoɗen moƴƴa. Kama tu diinu tu daanu. No noddirno baaba e makko non, Allah okkoroyi mo ɓiɗɗo, noddiri mo non kanko kadi. Annabi Ibrahima ko noddata ɓen ko ini ko ya abati. Ko an yo boram baaba. Ya abati. Ha timmi laabiji nayi ka suratu Maryam. Annabi Ibrahima kadi ɓay o yehi ha o heɓoyi ɓiɗɗo Annabi Ismail alayhim assalam, ka o heɓoyi ɗon duuɓi 12. O noddi ɓikkun kun, o inni, "Ya bunayya," ko ayyo ɓingel an, "inni ara fil manami anni azbahuk." He, hande de mi hoyɗi goɗɗum, mi yii miɗo hirsama. "Fanzur ma za tara." Ndaari an kadi ko honɗum yi'uɗa e ngol koyɗol an? Ko honɗum réponse on arɗo? Ndaare bobo on kay ko jaabino ko. O inni, "Ya abati f'al ma tu'mar." Ya abati mo Annabi Ibrahima jonnuno ben mum on Azara kefeero on. Ko on ya abati Annabi Ismaila jonniti ben mum annabajo e annabajo. Kama tu diinu tu daanu. Kama tu diinu tu daanu. O inni, "Ya abati f'al ma tu'mar, satajiduni insha Allahu minas sabirin." Baba, waɗu ko Allah yamirma kon. A tawaylan ko mi jeyaɗo e muñe. Mi sonjatama e hunde. Parce que Annabi Ibrahima sonjaɗo ben mum. Kan kadi ɓiɗɗo makko on sonjatamo. Mafhumul hadis on, so sonjuno mo to on tawi ko pellet o sonjayno mo. Sa yi paykun no ƴaggana mawɗo muɗum ko piiji ɗiɗi. Ko imma o yoɓitay woni ñamande, ma o ƴettay woni ñamande. No woodi haqqeji ɗon ɗi Allah accata ha laakara, si lettira on tigi ka aduna ga. No tawa e muɗum ƴaggalngol nene e baba. Si ɗum ɗon feƴƴi, Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu o wi, oɗo wo kala wo su'ila Ibnu Abbas radiyallahu anhu an uquqil walidain. O landa ko honɗum woni ƴaggalngol nene e baba, on say noon so addi ɗum ɗo, honkugol ni tun do lokke e hoore mawɗo muɗum, foti a tewi, foti a tewaaki, wo haray ɗo konta a ƴaggani yumma ma. Ma so tawi ko baba en ma. Imamu Shafi'i, ɓeɗo ɓe maaki, wo si baba en ma wi'i, "Ya accu," a accaari. Yumma ma inni, "Ya accu," a accaari, wo a kontama ko a ƴagganɗo ɓe hay si tawi ko an jogii goonga. Ko ɗo ɗon ɓetti faamude. On anndi hay ɗa jogii goonga. Sa jogaaki goonga kam, on anndi haray feƴƴiti. "A, baba, mi torike ma accu. Fii kala ɗo miɗo anndi no woni kono mi torike ma accu." Ɓe qirritike taw, "Baba, min ɗo renti ɓe tooñe. Nene, a torike ma accu, mi jeejima, waɗir sabu am." O yiyay mawɗo no jeeja ɗo ɓiɗɗo mum ha wulla. Andu an oɗa wullude on fi mawɗo on, ko mawɗo on woni e wulde. "Mi torike ma yandi accu fi Allah." Jeeja ɗon ha mawɗo on wulla, paykunku yiya ɗum, gonɗi ko mawɗo mum wulli, hara hay hunde battinta e muɗum. Koye mawɗo on wullu ɗo, yaha jooɗo, walda e ngon suno ɗon. Weta bimbi kay taw hay hunde ala ko waɗi. Sunare. Ko honto ɓeɗo goɗɗo heɓata ɓeɗo lanɗo e ɓeɗo? Ko honto heɓata ɓeɗo gando e ɓeɗo? Ko honto heɓata ardotoɗo e ɓeɗo? Goɗɗo no wullini mawɗo mum, ñallal, jemma, timmuɗo, yontere, hitande. Tawata hara pellet kadi a jogaki gonga e hoore mum. Subhanallah. Oɗo noon ɓe inni wo si ɓe inni ya accu. Hara koye hoore gonga ma. Andi ɓe torima ya accu, muñño. Wo sa salike ɗon, a kontama, a jagganiɓe hande kadi. Si tawi noon a mara gonga, ɗon haray feƴƴiti, haray hande kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, goɗɗo arno landi Nelaɗo. Ɓe inni ene Nelaɗo yumma an ko aaden sirkowo. Sirkowo. Na julɗo dey to. Mushrika. Ene miɗo haani ɗiggande ɓe. Nelaɗo maaki, ɗofto ɓe kadi. Ɗofto yumma ma. Ɓe innaari a jokku diina maɓɓe kan. Ko yaha ɗofto ɓe. Ɓe landike ma ñaamete okkorɓe. Ɓe nawni ñawnduɓe. Ɓe holi holtimɓe. Honnuɓe kadi. Ɗum ɗo ko waajibi e hoore ma. Wa bil walidayni ihsana. Haray ko be faamen nassuji ɗi moƴƴa moƴƴa non. Problème ji buy hino memminino nokkeli gon ton. No gasa so tawi ko fewndo hande ni, no gasa ɗi waɗatano. Si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hadisi lolluɗo e mo annduɗen, ɓeyni rahma anf, perdi hayri laabeji tati, kala wonduɗo e mawɗo muɗum ma goto e maɓɓe ha ɓen feƴƴini, hara wonari sabu ko yaafimo. Ɗum ɗo ko yoga e haqqeji ko hanɗen jonnitugol ɓe mawɓe ɗiɗo. Yo Allah arsiku en. Amin. Yo Allah taw hara laawaaki, laawataako kadi. Fi honɗum e yiyay toɓɓere ga, si tawi ɓe feƴƴini kadi, ko honno on tigi gerdata kadi. Par ce que no waawi wonde hara faamirano ni piiji ɗin fewndo ɓe wurno. Kono hay hunde laawaaki. Aren toɓɓere ɗiɗaɓere nden, thamaratu birrul walidayni. Jonno mo ɗiggani nene e baaba, ko honɗum Allah okkatamo? En yewta e ɗo piiji 10. Sa ɗoftike ɓe ɗi, a heɓay ɗiɗo. Wo go'o, wo ko tafrijul kurub. Allah ittante kala ko wiyete kon sattende. Ɗo ɗigganɗo yumma mum e ben mum, hay si sattinde juutata, iway kisan. Wo ɗiɗi, wo zihabul humum. Allah ittante kala ko wiyete sonno. Ah, nene fewndo de, miɗo ɓittori. Yo Allah ittane bobo am, iway kisan. Fi honɗum du'a mawɓe e ɓiɗɗo ko jaabate ɗum. Wo tati, zihabul ahzan. Ɗum wiyete kala suno e sonja ka wonki ga, si satti yaw yiida e mawɓe ɓe. Ina ha, nene, baba, fewndo no alhaali on no woniri ni, miɗo tori on du'a. Yo Allah ittane bobo am. Kono si ɓe inni joni, awa, awa, ɓe ma kay ɗum awa ɓe fanka ɗon, par ce que ça va pas entre vous. Ɓe fanka ɗon. Wo si ɗum ɗon feƴƴi nayi on, ɗoftagol nene e baba, wo tazidu fil umri wal baraka. Wo ala ko ɓeydata ngurnan goɗɗo waɗa barke majja sina piiji ɗiɗi. Wo ko jokkugol ennan e ɗiggalngol nene e baba. Karamo koɓe goo no wini wo duuɓi ɗin ɗi ɓeydoto tigi, woɓɓe inni la, Allah waɗa e barke ngurnan maɗa. Yeru ko wuruɗa kon fop, Allah waɗa barke mum. Kala ko memuɗo, Allah barkina e muɗum, sabu ko ɗoftiɗa nene e baba. Wo jowi on, ɗoftiɗo nene e baba, ko ijabatu da'awa. Sa fewti Allah, a torike mo tun, o jaɓante. Ko fi honno? Toreteɗo himo weltanima. Ko honno andirɗa? Nene e baba no weltanima. Ko ɗum si karamo kojo goto o wiwno, himo joɗɗini taaliba e makko, o ini o min de mi faala yo Allah wolu fiya, wo o wola e fiya. Ɓe fof ɓe ndaarindiri ɓe fanke, par ce que ko hunde ngalɗinde. O inni on nanaari ko Allah daali kon, "Fazkuruni azkurkum." Wowle fiya, mi wowla e fimo. Ka jantiɗa inde Allah o, Allah kadi jantike fima kadi. Awa ɗo kadi Allah jaabinowo du'a on, seede yandu himo weltanima, ndaaro alhaali ma on, an e yumma ma e baaba en ma. Wo jeego on, ɗoftiɗo nene e baaba, ko honɗum heɓata? Ko maghfiratu zunub. Allah yaafoto bakkatuji maɗi. Haray jeɗɗi on, ko honɗum kadi o heɓata? Wo ko qubulu tawba. Sa tuubi a ruttike ka makko kadi, ka ɗoftiɗo nene e baaba, o jaɓante kadi. Wo jeetati on, qubulul a'mali saliha. Golle ma moƴƴe ɗen kadi fop Allah jaɓante, sabu ko ɗoftiɗa kon nene e baaba. Jeenayi on ko dukhulul janna. Allah okkete aljanna sa ma yihi ɓe weltanima kamɓe ɗiɗo. Ɓay haray Allah himo weltanima. Wa akhiran, sappo ɓun kun, wo rida rabbi, a heɓa yarluye jooma. Ɗiɗo piiji 10, heɓi ɗiɗo wo hombo, on ɗoftiɗo yumma mum e ben mum. Yo Allah arsikan, arsikan. Amin. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, wo birrul walidayni on, wo ɗoftagol nene e baaba, nane yewtere nden, muqaddamun alal jihad. No hitti, no ardina yeeso, ɓuri waɗoygol jihadi. No mi yewtirno noon ka debi. Jihadi ndin, Nelaaɗo yilti oɗa waɗoygol jihadi fi o yawo ɗofto yumma makko. Fi honɗum non, gasa goɗɗo e fi honɗum, wo jihadi ndin ko fardu kifaya. Si seeɗaɓe yehi, haray iwi e hoore ɓeya. Ko so tawi gooto fof waɗaari, haray bakkato on huuɓiti. Wo amma non ta'atul walidayni on, birrul walidayni on, ko fardu aynin alal awlad. Ɗon ko farilla toɗɗiɗo e hoore mawɓe honno e hoore ɓiɓɓe ɓen. Si honno feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadisi selluɗo mo yaltini Imamu Bukhari. Hadisi daɓɓo o juuta, ɓe maaki, "Man ahzana walidayhi faqad aqqahuma." Kala suninɗo mawɓe muɗum ɓen ɗiɗo, haray o ƴagganiɓe. Ko an non andi ko honno girdi haa ɓe suni. Woɓɓe ton jombu, mi jombata. Tigi tigi o ma ɓe inna honno, mi faala ya Arun, fewndo mi mara feere. Probléme jano hino ka hakkunde telen jombugol. Min ko oɗo mi faala, kamɓe ko feere, ya ha kamɓe ɓe tippitano ma. Ɓayanga tippitata, kamɓe ɓe tippitike. Ɓernde nden wulla ɗum ɗon ila yawmil qiyamati, ha nyande ɓe yehi ɓe wullude ɗon. Jon non ɓurna ɗon ɓe maaki sallallahu alaihi wasallam, "Man ahzana walidayhi," kala on wullinɗo, suninɗo mawɓe makko ɓen ɗiɗo, yo andu o ƴagganiɓe. Kala non ƴagganɗo mawɗo muɗum, hara hiɗen andi ko honto woni ruttorde makko. Yo Allah on dandu en. Si ɗum ɗon feƴƴi, wo birrul walidayni, ɗiggangol nene e baaba, muqaddamun ala rida zawja. Ɗum hino hikkina, no woni priorité e di weltingol sonnajo mum. Fi kala en susta wolde ɗum. Goɗɗo si tawi sonna ɓen kudi leydi ni, ɗo hara yegitini en ma e ɓen ma. O sonnajo ado o yi'udema, hari goɗɗo heɓino ma dankike ma ha hewti nokku go, so o innu ma hiɗa faala ma, inda hiɗa faala ma. Ari e qissaji sahabajo, hewtino ka o maaya, o ronki wi'ugol la ilaha illallah. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ngalɗini ɓe. Ko nelaɗo direct ko ɓe landino, ene mawɓe makko ɓen no wuuri, wo ko yumma makko tu woni ɗo. Qissa andaɗo non, himo ardi e fillayeji buy. Ɓe inni lanne ko fiyon, o inni wo miɗo seytinani mo. Karamo koɓe go, ko ɓe sarhi, ko wanno tawi welari yummirawo on, o holti yumma makko, o holtini ɓeygu makko, kompleji gooti. Ɗum noon perte tawi yummirawo weltaki. Wo min miɗo hani heɓude komple ɓurɗo valeur oɗo. Ɗum noon perte woni o weltaki, o seytini fi ɗum no. Sabu ɗum ɗon o wawari wodde nutugu shahada, wi'ugol la ilaha illallah. Ɓe inni kadi o accata kadi. Nelaɗo inni awa sunne mo aduna nge, yiite aduna nge nga ko adi nge yiite nge lakara. Joni noon enen ndaren ɗo joni, mo be kalkilana hoore mum. Ka sonnajo ma on hoɗi e ka yumma ma hoɗi. Ɗi sonnajo ma on ɓornoto e ɗi yumma ma ɗi ɓornoto. Paɗe ɗe yumma, ɓeygu ma ɓornoto e ɗe ɓe yumma ma ɓornoto. Ka ɓeygu ma ƴewata e ka yumma ma ƴewata. Kalkilana hoore ma, an tun e wonki ma, hiɗa andi. Hasi wa ɗon hoore ma, ndaara, ko tawoyɗa to, haray ko ɗum woni to. Haray ko ɗum woni to. Mawɓe men ɓe maaka e ɗi toni ma ko ɗi ñiddi o, ko ɗi tuuni o, ko ɗi mbelƴinotoɗa. Par ce que goɗɗi go ala, ko ɗin ɗon. Joni noon goɗɗo no yaha ha heɓa piiji ɗin fof, kono a heɓoyta no go nene baba ka yeyete. A heɓoyta, a heɓata wano a ɓen ɗon kadi. Hiɗa heɓoya ɓen ɗon janngude, ɓuri ɓen ɗon janngude, ɓuri ɓen ɗon labeede, ɓuri ɓen ɗon marude, ɓe ɓuri ɓen ɗon finude, ɓuri ɓen ɗon, ɓuri ɓen ɗon, ɓuri ɓen ɗon, kono a heɓata wa ɓen ɗon. Wa ɓen ɗon ala, ɓen ɗon sifa ɓen ɗon heɓitotako ila yawmil qiyama. Ɗum wiyete walidayni, nene e baba. E fi kadi ko Allah suɓanima yo ɓen ɗon kay wonu yumma ma e ɓen ma kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere sakkitoro nden ko honɗum? Ko honno ɗiggirante yumma meɗen e ɓen men ɓaawo ɓe fatade? Leere o yoni ɓe signalilan. Wo go'o, as-salatu alayhima. Ko du'anagol ɓe. O as-salatu alayhima ɗo, na juulugol e maɓɓe, ko du'anagol ɓe. Hara ya ɗigganiɓe. Du'a on kadi, "Rabbirhamhuma." Allah mi torike ma yurme nene an e ben an, kama rabbayani saghira. Kono ɓe ne irno lan fewndo mi wonno to sokun. Allah hay o juutinari du'a on, kono foppo harayno nder ɗon. Yo Allah yurme mawɓe meɗen fati ɓen fof, yo Allah ɓoynidu en e wuruɓe. Wo ɗiɗi, al istighfaru lahuma, ko toragol Allah, yo Allah yaafo ɓe. Allah yaafo ɓe. Allah yaafo nene, Allah yaafo baba. No tawa e du'aji ko goɗɗo watta ñande be ñande, sa heɓi laabi 10, ma laabi 20, ma laabi 25. "Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat." Haray a heɓay baraji yeru embere julɓe wuuruɓe e faatiɓe. Waɗa ɗum ɗo laabi 10. An, mawɓe ma ɓen, julɓe wuuruɓe e gomɗinɓe wuuruɓe e kala faatiɗo julɗo. Haray fof natori nder to. Ta ronku ɗum ka jungo ma ɗo, hay so tawi ko laabi 10 ñande ɓe. Wo tati on, wo infazu ahdihima. Ko hunnugol fodore ko ɓe fodno kon. A yiyay mawɗo ma no inni, "Ha, sago an kun ɗo kun waɗay. Sago an boolajo on o jombay si mi feƴƴina. Sago an on wattay ɗum ɗo. Sago an a darnay ɗum ɗo. Sago an a jombay ɗum ɗo. Sago an a waɗay ɗum ɗo." Ɗin sagoji non, sa wawi waɗanɓe ɗin non hay so tawi ɓe faatike. Waɗanɓe ɗin sagoji ɓay hara hiɗa nani. Hay sa ala ɗon, sa aroyi fatunde ɓe yeetitike ma, ha, hiɓe hewno wolugol fi ɗum ɗo. Siɗa mari feere nden waɗu, haray a weltiniɓe ka ɓe woni ton. Wo nayi on, wo ikramu sadiqihima, ko teddingol njatigiɓe maɓɓe ɓen. Ko be men ɗo ɗo hino andi baba e mum ko hombo ɓurno weldugol. Ay ko ne, "Ɓe ɓen ma weldi." Ɓe yiyama tun ɓe mawla ma ni taw. Ɓe fesa. Ayi ɓen, sa holtini ɓen, a ñammini ɓen, a ñawndi ɓen, no wawa so tawi haray ko baba en ma waɗanda. Hay si tawi noon hara hinaka ɓe ngure ɓe tawa. Si tawi noon hara ka ɓe ngure bappiraɓe ɗo ton ma babiraɓe mawɗo hino ton, haray waɗani baba en ma. Bappa ko lonto baba. Jowi on e sakkitora ko honɗum, wo ko silatul rahime, ko jokkagol enɗam maɓɓe ɗan. Enɗam maɓɓe ɗen hino bappa, enɗam maɓɓe ɗan hino baba mawɗo, enɗam maɓɓe ɗan kawuɓe ɗo woodi kawtal hino ɗin ɗon fof enɗam maɓɓe ɗen hara jaɓari ɗan taƴa. Hara waɗari enen Europe ga wiyata ko ɓeɗo ko siɓɓe baba ɓen ni, haray moƴƴari. Si goɗɗo yehi ha ɓiɗɗo marɗo siɗɗo baba muɗum, haray moƴƴari. Jon noon sa waɗi ɗiɗo, ko ɗiɗo ɗiggiranta mawɓe ma ɓen, ɓawo haray ɓe fatade. Jon noon leere o yoni, mi feƴƴintiniri ɗo, mi sikki 5 minutes, haray miɗo yaafini. Kala ko mi yewti ɗo no yaadi e deftere Allah e sunna Nelaɗo makko sallallahu alaihi wasallam, haray ko immorde e Allah. Karay hara ko faljaga, haray ko min e seytane, haray miɗo yaafini. Yo Allah nanin on ko selli kon, wata o faamin on ko sella kon fof. Yo Allah taw hara ko sabi Allah mi yewtiri, waɗa joddi nde jonde ɗo ka mandake meɗen moƴƴen e fof meɗen, ha ñande tawoyɗen mo. Haray karamo koɓe ɓen hiɓe ɗuuɗi ga moƴƴa moƴƴa, inchallah. Taaligo on kay dambugal ngal no udditi. Kala faljere ko mi waɗi ga ɓe faljita, hara jama on yaadari e faljere nden, inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum.